Ko maaro ko ñaammi hannde mbayri ɗum ñaamde. Maaro deytaani. Non, Sadio ko kuddu, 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 kuddu hele e junngo. He? Ilaha illallah. Ƴeew, avant toute chose. Oui. Mbiɗa mo weltima. Mention spéciale. Wonaa ko piyaami ko sabude rofere. Meeɗa ñaamde maaro wa kuddu. Min wiima. Ñande fof ko ni mbiyata. Ñande fof ko ni mbiyata. An ndefta ko an tawi ɗum. Ah, min mi wiima de jibinaami ko mi gaddorɗo kuddu junnuwaare junngo de. Ndefu tan mbaɗan. Mi jaɓi. Mi jaɓi. Jooni holto mbaɗoyta ses nder mbollo e boowal he? Accu mi naata nder, parce que ɗo ɗeɓi heewa ɗum buuɓi quoi. Ah, wadde yaa nder, mi heddi aɗani maaro ko weli. Heddi ko tufam e attaaya. Accu mi fitta. Ah, ya waɗe ses. Mi wona e boynude fourneau, a nani? Ok, ala problème. Allez, bisous. Bisous, bisous. Haa kiɗo nguleyki men ɗa fof holto yimɓe pewji. Mi huli tan jamma. Salamu alaikum. Rewre. Salamu alaikum. De ko sifa o de ko ɗo de. Faytani de. Salamu alaikum. Maaleykum salam. Hol mbaɗɗa? Sadio ko ɗo hoy. Delle ko pullo haalata. Ha goram Sadio. Hayyo ma. Nagge ko yo won Sadio. Hayyo ma. Hayyo ma. Hayyo ma. Hey, amma si kam kuura ma won, chargeur ma won. Ah, bisimilla. Mbaɗi kay. Bisimilla, Diop. Barkalla kay. An mi yewnima? Wallahi min ɓuri gueɗe certuɗe mi ñamani mi yara. Ala kay. Barke sigal juma mbaɗɗa tan. Hay minene ko noon wayi ga. Ala he. An tan miijo ko mi, somi lawjo ko Amadou, somi ñaama ko hay ñamde ni mi natti wawde. Wallahi yidde tan, yidde waɗi gara. Wallahi yidde, billahi yidde no foori an. Itta laaw ka. Ah. Itta laaw. Ala haade. Itta ara sa. Eyyi, joni kay, min aɗani ka jiɗɗo mi. Komi jiɗɗo on. Yiɗondirɓe kay, ndaarata ko koye gite. A gaccon kon tan hannde aɗa fawta. Gaccon kon, ay gaccon fulɓe kon, kono faw ɗum to. A nani? Wallahi gorɗo, bisimilla. Ƴeew ndaaram ɗo. Ndaaram? Ndaarim ka. A ndaarani. Mi tikkadde mi yahan nder de. Ndaaram, ƴeew, faw ɗo junngo ma. Faw ɗo junngo ma? Accir noon tan, Sadio. Faw ɗo tan, ƴeew ko kaɓɓan ma, ko faw. Ayi. Ayi, a mema, laaɓa, laaɓa. Laaɓani mi. Wallahi, mi dodanuji ɗi kay. Faw ɗo. Barki Rasulillahi. Ndaarta noon, Ismail, ndaarta. Min sali, sa ndaarani a memata. A ndaarat de. Rewde hikka wara gaar. Ayi. A weltima. He. Wona ayi ko moftan mami ko. Ayi ko moftan mami ko. Ah, ah, voilà. He, ko mi yoofiɗa ɗo gagal sa. Mbatta. He? Ko gonɗa ɗo wula. Walla mi ñoofto taw. A wulaaka? A wulaama kay. Ɓooro kay, ɓooro comci ɗi. Eh? Ɓooro comci ɗi. Walla mi ñoofto ɗo. Walla, taggit kosɗe ma ɗe, walla. Walla, wonde ko wula. Wuli kay. Ko ɓoorni ɗi comci tan. Cakke fawe tan wayno suppome ni. Weddo to. Weddo to. Ay, an ko belɗa. Lelo. Ha? Lelo, an nani waɗa e ma golle pewɗe, lelo. Aɗa waɗa e am butel. Ii, ko jiɗɗa fof. Eyyi, tan lelo ni. Goɗɗo he? Ni tan, pawni hoore ma. Ni? Aha. Ha, gornam, gaynaako dañi ma. Hande, hande ɗum fewnande hande ɓanndu ma ndu haa feewa. Ko mi maaɗa njiila, ayi, ka. Oh. Ala kay. Hey, hey, hey. Ay. Ruttu seeɗa noon, seeɗa. Ruttu to hende poppo ko lam to, ruttu. Ala he, a dilla, artu gay seeɗa. Ni de. Bari funnaange o ni. Kay ɗo ala ngabbi. Ɗon ni. A weltiima seeɗa de. Ɗo. Ɗon noon, won ɗon. Wonanam ɗon tan. Dara wona ga haa ɓooya ne. Ande, ɗo yoni a. Ni a dignata yeeso ma o kam mi momma. Ɗo yoni amen fato seeɗa. Fato buto ŋaali to. Won toon ha. On diwan tan, on ar dow de. Jooni noon. Chéri. Aɗa anndi ko njiɗmi? Ala. Ko mi jiɗɗo naatde nder. Aɗa anndi wuli, mi wulaama. Aha. Mi juurto ndiyam. Mi fawa won ko pawmi kadi ene. Hii. Mi waɗa parfum. Mi ɓeydo cuuraay o. Mi ara kuccindiren wona? Ngara jokkitaami tan. Eywa. So mi ari kay. Jokkitta tan laaw. O kam ka paɗɗuɗo heddita ko jokkita. Yelo mboɗo ne ara. Aye, kam barke Rasul. Nde rewre haare an dar tan mbiya woni waɗi. O dirti. Ngam ɗum jogiɗo mon wayi jammo kam. Jamno rewre tan ha gandanɗa. Barke Rasulullah ɗo coodami yenade han. Ɗo. Nden fuɗɗi nanɗo jungo mum tan an yo ɓanɗam ɗum fof sirkita. Nden kañum resaka bon, waɗa wiide ɗo komi desa, fustata resa. Resa kay ko resa. Yejjita. Waɗa woni no? Komi desa tan waɗa ba, min ma ɗum hen. An kam Sadio wa kam kallo waɗi kanga. Sadio. Sadio. He, wala hawla wala quwwata. Kanga ɗo wattirtaake caɗɗeene laɓɓe en Sadio. An ngalaano hulɓini kam way. Ala hawla wala quwwata, ala fof hedde am. Wi, Sadio kam ko jamfimami de. Ah, kaw, mbaɗa seydi. Ah? Min nayi de majjiraaɓe, a ustu junngo ma ngo noon, min jaggiɗa kam feewa. Min kay Ceerno Demba waɗi liskar wiide nde mofta ko salle de bain tan, mbiɗa yiɗi. An ga, wayi kama. Ha? Njiɗa ko njiɗoɗa? Nayi njiiru toon piɗɗa walla barke Rasulullah naar ƴeewde. Nayi njiiru toon. Min kay ko sifa tan ndew. Mbimi holko njiilotoɗa? Billahi wallahi nayi njiiru toon ka. Ha nden ɗo? Min kay mi rew sifa tan. Ko njiilotoɗa? Wallahi docteur ɗi wota. Ko Billahi docteur ɗi wota hay go. Allez. Allez. Billahi. Mo ko. Wallahi. Won kettunomi ko. Ha? Ya, non ka, Allah. Wa chéri. Ko beltiɗo e ma. Mi ɓuri weltade. Hoolare ma ko ɓuri ɓeydade. Hey. Ay so rewɓe fof mbanno ma. Moni kala ma jaggu jeyi mum fawi hen jeyi mum. Wona worɓe ponmi wiide ɓe, ɓe ganda koye maɓɓe. A dañat debbo ma no feewi, machallah. A ñamminta, a yarinata, ƴetta hitere ma tan pawa e debbo goɗɗo. So worɓe fof mbaɗatno ni, ma fof won fof haade ko jeyi, wona? Mi annda goɗɗo de, kono o. 100 000 francs makko kam, mami yeew yiilo galle makko, hami yiita mi annda toon. Mi nawana mbeɗen debbo makko ñaama. Ala, hono nawta? 100 000 o? Wona ken sukku mi hirto hen hannde. Non mbaɗani.